Galle Amadou Galle Amadou aduna mi yete komedi yete konati Galle Amadou Galle Amadou aduna mi yete komedi yete konati ayo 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 bidani Assalamualaikum. Waalaikumsalam. La grande dame. Comment tu vas? Ça va? Pas de campagne. Non, non, non. Ça va bien. Ça va? Hande non mi ala temps. Mi ala temps, bedande ala temps toi aussi. Bit. Jimbe ko jewte in bom fa boddu. Binte mi ari. Mi arti. Mi haali mi hanti. Binte holko parata tan pour wiide kam eyi. Monsieur Diop, a haali gonga de a ari a arti mais daal min ne mi ƴeewi mi ƴewtindiri min daal ɓernam ɗe Monsieur Diop somi haalanta gonga mi yiɗa tampindema sabu ɓernam de pour l'instant yidde ala hen. Ah bon? Non, halam gonga tan so taw ko neɗɗel ma ngel miijotoɗa ha joni aussi ɓe ciwoladi Binta ƴeew une grande dame comme toi mi foti jaadude ko waabino men ni te en plus wonko ngannduɗa wona foddema nar jaltu o foti yonde annene mais Monsieur Diop mi haalnima ko kalantumami mi haalnima an ka dal ha yeeso ko laawol ko ɗum dal mbimami. Ok, je comprends hayde bali inchallah. Inchallah. Newere newere tan ha ɓurta. So tawi maayi ɓe ƴewto wuuɗi ngannde min kam mi tampi de mi yewama enoya mi yewede wari kam mi yewama nenoya mi yewede wari kam mi woni bayo nenamurami nenoya mi yewede wari kam ko hoore firnde paɗe taƴe nena mi ala codo kommi ko e gulali e lukali nena mi ala balo min komi bayo nena murani min komi bayo nenoyam adunam ni bili mi kono mayde tan mbaɗa kan ni puttina min sosa guite ma de
an kanan ma mbeɗa wawi wondude penowo e galle mi nanga hunu kam mbeɗa wawi wonde jeeyo hoore mum sono yaha naworta kam kono gujjo mi wawa hondude mum e galle gujjo min kollata e galle ko gujjumi mi tottanima ɗo ujunnaji ya sonno em tew garta ɗo juuɗe boɗe aɗa naññama ɗe wiya komi kulbinama te an hay Allah hulani saka neɗɗo andi kalnan ma mbaɗa feere jalta galle o jiiloyɗa golle liggey gogo an ɓuuri gollotoɓe mi gogo min komi jangoo janggo an wima woppanam jangde ma nde woppu jangde ma nde jangde nde haydara dañata hen ɓayde ɓernam buɓani hen mi duwonaki ilo gogo mi ñaki sam Allah ko mi jang umma yiloy liggey umma yiloy golle mbiman ya kam mbaɗa jangde hayde sa ɓuuɓi kayitaji rafnata won ɓuuri sukaɓe ɓurɓe mo moƴƴude ɗo e nehade nan ko jangi ha keɓi diplôme aji mumen hay liggey ngal mbiya an dahata an ko ganduɗa ayi takam haade ko boni ko badɗa o ɓiɗɗo no wattani o ɓiɗɗo no wattani Putih. Oh, ini. Oh. Ah. mbaɗa yontani Oh, tuh. ayani an Ini. Oh. an joni a leeri Oh. Oh. a leeri a ɓuttiɗi Ini kan? ayani gabbule ma Ah. Hati. Hati. Udah. Ini. an ka cinéma Oh. Ini dia. eyyi joni jinmi ko jewtan minema Ah. eyyi jinmi ko jewtan keɗoɗa kam noon keɗoɗa kam haqqille a faami Putih. eyyi mbimi gila gaddumami e galle he galle o gila gaddumami ɗo Ah. eyyi jinnomi ko poftoɗa poftoɗa Hati. eyyi joni a foftima a woni à l'aise Ini. eyyi joni mi yilanimama liggey liggey Ah, di. eyyi Oh. pour an Ah. eyyi Putih. mi dañanimo place to gonɗa Putih. Ah. saabu ka gorko an ka gorko Ah, putih. eyyi Ah. Well. eyyi aɗa foti dañde galle mbaɗo ni an eyyi eyyi Ah. Jadi jam itu, Pak. an e hoorema jombanima eyyi Ah. ma dañ ɗum
liggéey mo jiilani mama sa watti hen fulla e fayida a dañat galle baɗo ni Wadi di. eyi Oh. Moussa aɗanaki noto bi Qu'est-ce qu'il y a bébé? Oui. an Moussa ɓe yimɓe kungoni ficcere jamma yimɓe fof no maski Moussa ñel fof somi namdimo ko liggoɗa mbiya kam business C'est même pas, c'est là même. hande Dubai janggo to ɓawo janggo to voyage ma fof ko balɗe ɗiɗi watta toon deke Moussa ko ɗum ɗo liggoɗɗa Ko jiɗa ɗum? Ka jiɗu ko boni? ko jiimi ko jiimi ko anda ko jiimi ko wonno less joni joni ko mbaɗanno ko tottodirɗa ko ɗum woni C'est même pas. Ko échange clé ɓe dokkannoma affaire oto jam business uji jam. otoji joni jamma Moussa jurmi ha ngaka Ruki lelo ha weer joni ko feccere jamma ka ɗo leydi yimɓe fof ne daani yala e voisin tout ça s'il te plaît acca weer jawle d'accord bismillah mamadou ok moga ɗanaki lelo ha weer on en parlera ok s'il te plaît je suis fatigué. wonko jinnomi noon wadde kono mbimi hami haalanma ha para Wadi. ɗum ko jinnomi wadde eyi Oh ya. pour hokkudemo ni Wadi. Auto. Oh. Wadi. Oh ya. mariama pullo ba gonɗo e galle o Wadi. eyi Oh Wadi. eyi Wadi. eyi Ah, baby. Oh. kono ande yiɗimo de Ah, Wadi. Oh. Jadi betul. Oh. Wadi. Wadi bebas. Oh. a wadde kono aɗa yinno Wadi. Ah. koto e haalnanim Wadi. aɗa hersa joni mi felliti umandemo e makko Wadi. Oh. mi hakkude moɗon waɗa ni eyi Oh. janggo ay ka keppuɗon Oh, Dio. eyi reste tranquille eyi Wadi. eyi joni a deejat tan inchallah mi fewdane ha fewa kumana ɗon wonta debbo ma debbo noon sa joguimo ɗum a dañi liggey a waɗana ɗum de eyi coɗade eyi teeka cuɓti kotane cuɗade fof ma debbo wonde oto way Galle Amadou Galle